assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Cagal yettude Allah julde Maulana Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Bandiraɓe funnangue hirnangue rewo e worgo debbo e gorko suka e ɓoɗo bambeteɗo e bambo batte tetteɗo paɗe mum ya haaju mum jam ñalle mon jam hiire mon jam waale mon jam weese bon addunimi salminirde ndani ko ni aduna o wertiri won wonɓe jamma won wonɓe ñalawma won wonɓe nangue e hoore min garti e yewtere mon wiyetede bittat seernaɓe men en ƴettino mobile jaaɗen Dungur Alpha kono hannde kadi en duttoto ngam tawoyde toon ceerno men jinnaɗo men waliw men moƴƴo men biyeteɗo ceerno Mouhamadou Lamine Gueye eɗen gandi hannde ko altine ene hawre sappo mana mai hitande ujunaji ɗiɗi e nogasi e goho mbiɗa ardi noon e ɓiɓɓam e sukabam hen goto wiyete ko gata yiw Gueye kanko heeɗimi junngo ñaamo ene heeɗimi junngo nano Mamadou Aliou Gueye ene wonde Abdoul Aziz Gueye ɓe ko jaaɗiraɓe ceerno Mouhamadou Lamine Gueye mo jewteno ɓaade noon en ngari haa ɗo en camminen khalifa galle o ceerno Mamadou Bocar Gueye kanko woni khalifa galle o hannde en camminimo en juurimomo en duwanimomo en ñaagimomo duwa yafuya gatayi cammina on saaha garten heddiɓe mbaɗde ko yewte أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وحمدا لمن في السماء إله وفي الأرض إله والصلاة والسلام على من أسري به ليلا سيدنا وحبيبنا وسفينا ومولانا محمد من نال نيلا ورضي الله عن أهل الله أجمعين ورضي الله عن شيخنا التجاني ممد كل عارف رباني فنجنا من شر كل جاني وشر كل مارج الشيطان bandiraɓe musidɓe tedduɓe caggal jettiden jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ñaaguiɗen tabarakallahu weli Allah yo won e ceerno men Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu julden e annabi makko sallallahu alayhi wa sallam en calmini dendagal yeɓiyankoɓe Pindi TV kamɓe fof ɓe mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu bardaha wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu heede karallagal ngal noon ha mbawen yeede e aduna o ko Abdoul Khadir kanko tigui kuccidirmi ɗo Ali Fall lan caggal makko ko technicien ko hen jeeya ene wonde Amadou Touré Ndeye Fatou ko ɓeɗo jogui karallagal ngal ha mbawen tigui yuɓɓinde yewtere en hannirta ni onon noon jiɗmi tan kuutere yewtere nde bisimilla moɗon holko gadda noon bandiraɓe haade men haade ceernaɗo أرجو الأمانة إذ لا أمانة إلا أمانة من ذا الإمام أرجو الأمانة إذ لا أمانة إلا أمانة من ذا الإمام لقد دعاني لما دعاني شوق تداني شوق الكرام أرجو الأمانة إذ لا أمانة إلا أمانة من ذا الإمام حمدا لربي مزيده في أليحه خير الأنام أرجو الأمانة إذ لا أمانة إلا أمانة من ذا الإمام خير زادي إلى مآلي في حب هادي على الدوام أرجو الأمانة إذ لا أمانة إلا أمانة من ذا الإمام دعيت الناس أول رمسي أرجو الأمانة إذ لا أمانة إلا أمانة من ذا الإمام ha cammu sukaɓe jima koɓe jimata ko ne weeli kono noon addi en ɗo ko haalde ceerno Mouhamadou Lamine Gueye hadde nden noon en natat gallo camminen gallo foof camminen ko wayno ceerno Mamadou Aliou en ko wayno ceerno Aliou Gueye en ko wayno anen ceerno Aboubacry en camminen ceerno Mamadou Abdoul Gueye mon toon to dowlaji dentuɗi Amérique Abou Abdoul en dendagal galle o kamɓe foof camminama dalɓe e juurama gata yiw en namdo ma hol ceerno Mamadou Lamine Gueye somi wima noon komi jiɗɗo mbaɗa morlal jeere woni hol ɗum oto jeeya holde wi aduna hoto janggi helɓi o janggini e holde wurite joomako alhamdulillahi rabbil alamin eɗen kadi calmina dendagal galle o foof barakallahu eɗen juuro khalifa galle o mo ganduɗa ko ceerno Mouhamadou Bocar Gueye
e dendagal miñiraɓe makko kamɓe fof ɓe calminama inchallah ɓe juurama mo ganduɗa ko kanko woni tokara mum mo jiɗɗen yewtude ɗo o mo ganduɗa ko ceerno Mouhamadoul Amine. ceerno Mouhamadoul Amine babaɗa ha so tawi a namdima kammo komo ganduɗa ko jeeyaɗo toon to Dumga Wuro Alpha ene jibina e wuro ngo ɗon jomiraɗo subhanahu wa taala ene waɗan ɗum gueɗal e ngoɗon wuro on saaha omo jangguini ɗon omo jibina ɗon jinnaɓe makko ene goni ɗon hol wonɓe jinnaɓe makko inchallah ma en kaal jinnaɗo makko gorko o kaalen on jinnaɗo mum gorko kaalen kadi jinnaɗo makko debbo o inchallahu taala woni holoyomo jiɗen yewtude ceerno Mouhamadoul Amine Gueye mo ganduɗa bamum wiyete ko ceerno Ibrahima bamum wiyete ko ceerno Bocara bamum wiyete ko ceerno Abdoullah bamum wiyete ko ceerno Lamine bamum wiyete ko ceerno Samba on bamum wiyete ko ceerno Saïd woni mo ganduɗa ko kañum wiyete ceerno Jeengi kañum koye taniraɓe ceerno Mouhamadoul Amine mo jiɗɗen yewtude ɗo o bam makko ene wiye ceerno Ibrahima ko on yaruno e Cheikh Oumar en natta toon inchallahu taala nde wonno ko joguiɗen ko seeɗa so tawi noon inchallahu taala mintaji dokki wooda ko memɗen hen seeɗa inchallahu taala ceerno Ibrahima ene jogui mo ganduɗa ko miñum ceerno Ibrahima woni bamum ceerno Mouhamadou Bocara mo ceerno Mouhamadoul Amine mo jiɗɗen yewtude ɗo o omo jogui miñi ko ene wiye ceerno Malik on ko kamɓe jaaduno on heddi ko Guinée inchallahu taala yummakko kanko mo ganduɗa ceerno Mouhamadoul Amine wiyete ko Farmata Dawouda Bari ko on woni yummum mo ganduɗa ceerno Mouhamadoul Amine mo jiɗɗen yewtude ɗo o inchallahu taala holto o jibina ko Dumga Wuro Alpha en kaali bam makko wiyete ko ceerno Ibrahima hol hitande nde o jibina ko hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom woni 1876 kanko ceerno Mouhamadoul Amine o jibina toon to Dumga Wuro Alpha o mawni toon jomiraɗo subhanahu wa taala waɗimo o janggi holto o janggi koye nder galle he ɓen ɓe ganduɗa tabarakallahu ko jinnaɓe makko jangguinimo ha o wawi gandal o jooɗi e galle he kanko ceerno Mouhamadoul Amine mo ganduɗa mo ceerno Ibrahima omo jangguina ɗon alqur'an o jangguini ɗon alqur'ana dumunnaji juuɗɗi seeɗa inchallahu taala ha jomiraɗo subhanahu wa taala waɗi diwan o foof ari ɗon janngude kala ɓi moƴƴo mo ganduɗa ene e diwan oɗon ari toon to Dumga Wuro Alpha janngude e makko to hol toon ndulmaji funeɓe ndulmaji demɓe Dumga Wuro ceerno seedo ɓe foof inchallah e diwanuji keddiɗi ɗi foof ene garanno ɗon janngude e makko nde wonno on saaha ko duɗal makko ngal e duɗal seedo ɗi duɗi ɗiɗi ɓuuri wawde jangguede on saaha nde ceerno Mouhamadoul Amine lomti ene jangguina holko lomti noon duɗal bam makko e duɗal taniraɓe makko ngal ganduɗa ene fuɗɗi fodde duuɓi 350 walla 350 en kaalino ɗum tabarakallahu ngal duɗal jomiraɗo subhanahu wa taala waɗi e ngal reɓa ha ceerno Mouhamadoul Amine ari o lomti e ngal duɗal omo jangguino ma en kaal hitande nde o rutti holde o rutti e joomi ko hitande 1959 woni mo ganduɗa 1959 ceerno Mouhamadoul Amine rutti e joomum jomiraɗo subhanahu wa taala ene wanno omo acci ɓesguji barakallahu ene jeeya e mabɓe ceerno Saïd en gandamo no feewi koko ɓiyi komo ganduɗa tabarakallahu juurani balɗe no feewi e sohna Farmata mo ganduɗa komo ceerno Mouhamadoul Amine sohna Farmata on woni mo ganduɗa tabarakallahu gonnoɗo galle demɓe inchallahu taala ɓen woni mo ganduɗa ko yummum ceerno Oumar Demiyel en mo ganduɗa ko Aliou Demiyel en inchallah Babocar Demiyel en inchallah o ko ɓi ceerno Mouhamadoul Amine omo jogui ɓi komo ganduɗa biyeteɗo ceerno Bocara ceerno jibina mo ganduɗa ko khalifa o ceerno Mouhamadoul Bocara Gueye o gonɗo ɗon hande omo joguino ɓi komo ganduɗa biyeteɗo ceerno Oumar mo ganduɗa barakallahu kanko jibini mo ganduɗa biyeteɗo Farmata Oumar en Aissata Oumar en ko nandi hen inchallah wonno so tawi en naati toon maɗum ƴettu temps o no feewi inchallah o jibini mo biyeteɗo ceerno Ousmane ceerno mo ganduɗa ko waliyu kamil kala pinowo e Dumga Wuro Alpha ene andi on mo ganduɗa ko ceerno Ousmane ceerno ngam holɗum tabarakallahu golle makko e l'islam golle makko e diina o golle makko e dariqatu tijaniya barakallahu ɗum ene anda toon to Dumga Wuro Alpha omo jibini mo ganduɗa biyeteɗo ceerno Aliou ceerno barakallahu
dumganaɓe ene gandi gandal mum ene gandi kadi laamderagu makko barakallahu eɓe gandi kadi cuusal makko inchallahu taala nde wonno o waɗi gueɗe ɗe ganduɗa kewɗe dumga wuuro alpha saabu holɗum wallude ɓiɓɓe julɓe inchallahu taala jangguinde tabarakallahu e yewtande kadi bandiraɓe ɓe mo ganduɗa ko dine ol islam yewtande bandiraɓe mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam ha wadde organisé ko nande mawluda mo ganduɗa ko ene mante hen mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam omo jogui ɓiyi ko mo ganduɗa biyeteɗo ceerno ibrahima ceerno mo ganduɗa ko bamum ceerno saïd barakallahu e bamum ceerno oumar inchallahu taala o ko ɓiyi ko omo jogui biyeteɗo aissata ceerno omo joguino aissata ceerno mo ganduɗa tabarakallahu on woni ko ndulmaji funeɓe toon wonno suhaɓe mum ko toon goni ceerno bocar aissara eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe en wonni koye jaatigueɓe men ɓe jeeya ene acciɓe galle to kamɓe foof en calminaɓe goggorugue en inchallah ceerno abdoul ceerno ko ɓimo ganduɗa ceerno mouhamadoul amin mo jiɗɗen yewtude kañumne ko kañum woni ɓeyi ko cakkitiɗo lomtade mo woni ceerno abdoul ceerno mo ganduɗa ko bamum ceerno mouhamadou abdoul ko bamum ceerno abou barakallahu eɗen calminaɓe kamɓene eɗen juuroɓe eɗen gandi garal men ga tabarakallahu ko kanko lomtiren ceerno abou kono ko lawol makko wonno ɗo ko jonde makko woni ɗo ɗum ɗo ko haala makko ko haalande makko gonɗen e haalde inchallahu taala ceerno abdoul ceerno woni ganduɗa ko khalifa ceerno mouhamadoul amin sakket kanko woni ɓiyi ko mo ganduɗa cakkitiɗo tabarakallahu lomtade caggal ɗum nde o sanki ko taniraɗo o ari woni mo ganduɗa ko biyeteɗo ceerno mouhamadou bocar gueye barakallahu kanko mo ganduɗa ko ceerno mouhamadoul amin holno wurdirno e ɓiɓɓe makko holɓe o jangguini ɓe o jangguini inchallahu taala ma en gar hen joni en mbi o jangguini ɓe ganduɗa ko ndulmaji funenaɓe o jangguini seedonaɓe o jangguini dumga wuuro alpha naɓe ene jeeya e almuɓe makko biyeteɗo ceerno oumar kundel o ko kundel naajo koye almuɓe ceerno mouhamadoul amin ɓe adi jangguinde jeeya kadi komo ganduɗa ko dendo qur'ana inchallahu taala ene jeeya hen biyeteɗo mouhamadou cillel o ko ndulmaji funenajo ceerno mouhamadoul amin jangguini ɗum ene jeeya hen abdoul boubou kane o ko almudo ceerno mouhamadoul amin kanko jangguini ɗum ene jeeya hen biyeteɗo samba kane on ko jaaremo woni inchallahu taala toon jogui dudal mum ene jangguina on kadi ko almudo mo ganduɗa ko ceerno mouhamadoul amin barakallahu biyeteɗo baba mahmoudou ɓurɗo andirede tabarakallahu baba mahmoudou o ko almudo ceerno mouhamadoul amin barakallahu ene jeeya e almuɓe makko mouhamadou kane ɓurɗo andirede mouhamadou samba tabarakallahu kundel on ko kanko jangguini ɗum kanko ceerno mouhamadou lamine ene jeeya ɓe o jangguini ceerno ousmane mariame saho dumga wuuro alfanaɓe ene gandi tabarakallahu gandal mum kanko mo ganduɗa ko ceerno mouhamadoul amin joni sen mbiyeɗen limtata almuɓe fof ɗo mbalten inchallahu taala wonno ko adiɓe jangguinde o jeeya to banggue kawisaji Allah waɗinimo tan kalna hen bandiraɓe ɓe eyyi barakallahu kanko ceerno mouhamadoul amin jomiraɗo subahanahu wa taala ene waɗannomo gueɗal omo yiyanno ko ganduɗa ko arata comme no waliyaɓe Allah no jomiraɗo subahanahu wa taala hokkirtaɓe gueɗe so tawi ɓe jooɗima ɗo eɓe jiiya janggo ko jogori kewde ɗum noon hawnaki e to jomiraɗo subahanahu wa taala nde wonno ko anduɓe Allah lomti waliyaɓe Allah anduɓe Allah lomti annabaɓe Allah so jomiraɗo subahanahu wa taala waɗi o woni gando Allah Allah wallimo kadi o woni waliyu Allah nden noon kanko ceerno mouhamadoul amin omo hollanno yimɓeɓe janggo ko jogori kewde ene jeeya e ɗiɗon kawisaji ɗi ganduɗa ko karamuji nde wonno annabaɓe Allah jomiraɗo subahanahu wa taala hokkunoɓe ko mujisaji kamɓe ɓe mbaɗata ko mujisa ɗum ko gueɗal mabɓe waliyaɓe Allah hokkiɓe ko karamaji kamɓe ɓe mbaɗata ko gueɗe kawnide tabarakallahu ɗum kadi koye gueɗe ɗe ganduɗa waliyaɓe Allah ene jogui ɗum ɗon kanko ceerno mouhamadoul amin ene jeeya e gueɗal ngal Allah hokkimo so haali bandiraɓe ene nananamo ɓe gonno toon to ganduɗa fala ɓoggel eɓe goni toon kamɓe e dendagal yimɓe hewɓe e dumganaɓe nden pijirloji ene mbaɗa kanko ceerno mouhamadoul amin o wiɓe acce pijirloji duttoɗen e jomiraɗo subahanahu wa taala eɗen gandi ga addi en ga ko liggey so tawi ko dewal Allah reftata hen gaare accen ɗen gueɗe ɗe ganduɗen e fijirde
caggal nde o hawri kadi e mawɓe wonnoɓe ɗon ɓe kamɓe fof wona konngol makko gotol de ko konngol kamɓe e mawɓe dumganaɓe fof jaadi pijirloji woto mbat toon to dumga wuro alpha nden ɓe goni toon pijirloji hatta ene continue wadde kanko ceerno mouhamadoul amin o woppi ha jamma e saaha heure mo yimɓeɓe mbaɗata tabarakallah fijirloji hedde 3 heures du matin o yeehi to maayo o yetti on saaha ko 3 heures du matin yimɓe ɗe goni e fijirde ceerno mouhamadoul amin noddini caggal nde o salligi o hucciti funnague holo noddiniri o wi ko allahu akbar ashadu an la ilaha illa allah ashadu an la ilaha illa allah ashadu anna muhammadan rasulullah ashadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salah hayya ala salah hayya ala alfalah hayya ala alfalah assalatu khairu min annawm o ari assalatu khairu min annawm ko maayo wonno hawruno koye 3 heures du matin Allah waɗi feeri assalatu khairu min annawm firti ko julde ɓuri moƴƴude e ɗoygol ɗum firata nden o wi noon jomiraɗo subahanahu wa taala hoddiri asman o seeki renwi tan weeti barakallahu ɓen wonnoɓe nden fijirde nde ɓe laari asmanoɓe tawi weeti ɓe mbi caɗele mbaɗi guese men ñayama nden guese maɓɓe ɓe mbi ñayama goto foof ummiri noon hay goto yahani galle ɓe payi toon to guese to nden ɓe jeehi ɓe jettima guese ɗo ko ceerno malla min yinno ko jomiraɗo subahanahu wa taala waɗi ɗum sibo hollum o yino ko fijirde fusa fijirde nde fusi nden ɓe naati e guese ɗe tan jamma o arti to wonnoɗo 3 heures du matin o continue nden jamma o continue ɓe mbi enen kay ko nder jamma wadde garɗen ga e guese men kono wadde weetani duttoɗen goto foof hotiri noon galle mum ɓe dutta e fijirde to de ala ɓe payi ko toon to galleji maɓɓe ɓe mbaliri noon wadde ko ni o haɗiri ɓe tabarakallahu fijirde caggal nde o hannoɓe babaɗa ha machallah ko ni wayi inchallah ko noon tigui en beltima no fewi ko ɗum ɗo jiɗɗen ko keɓɗen ko hewani kono seeɗa ala ko barke woodi to banggue gurdam makko e dungu wuuro alpha naɓe holno siforuno ko wuuro alpha o jeeya ko ɗon o hooɗi kono noon relation hakkude mabɓe woni o jeeya ko ɗon o hooɗi relation makko e donga wuuro alpha naɓe omo yontida eɓe ganduɗa ko ba mum bab Tidiani woni mo ganduɗa ko ceerno alpha Ly omo yontida e ceerno Mamoudou Aissata jeeya ko galle Diadiaɓe ceerno Mamoudou Aissata ɓe ko yontidaɓe makko kanko ceerno Mouhamadoul Amin jomiraɗo subahanahu wa taala ene wonno hakkude mabɓe kala ko ene dille e diine ko kamɓe ƴettitta ko kamɓe kadi joƴƴiditta jomiraɗo subahanahu wa taala ɗum hoddirno Allah ene wonno eɓe nangodiri eɓe maslodira eɓe jaada kala ko moƴƴi ko kamɓe tabarakallahu mbaddata kanko ceerno mo ganduɗa ko Mamoudou Aissata omo seedi e ceerno Mouhamadoul Amin gueɗe ɗe ganduɗa ko kawniɗe o fadanoma kanko mam ceerno Mouhamadoul Amin ceerno Guèye toon to Guénalé omo foti julnude goto e sankiɓe o leeli seeɗa caggal ɗum ɓe paadimo nde wonno ko jangguinowo nde o ummoto galle haw ara ene wawi o tarda jomiraɗo subahanahu wa taala waɗi o yetti kono o fadama caggal o juuli mayɗo oɗon haw gasni baba Mahmoudou Aissata wi o jii oɗo ceerno Mouhamadoul Amin jomiraɗo subahanahu wa taala ene waɗanimo gueɗal kala mo mayɗo mo juuli gandan ko aljanna fayi jomiraɗo subahanahu wa taala barakallahu leftata ɗum kanko ceerno Mouhamadoul Amin ɗum ɗo aɗa andi ko moƴƴere waɗata hakkude tabarakallahu yimɓe ɗiɗo surtout ma kadi ko seeremɓe yontidaɓe ha goto ene haala moƴƴere e goɗɗo o barakallahu ɗum ɗon aɗa andi ko nangodirdeɓe wondeɓe neɗɗo goto jogadeɓe relation moƴƴo barakallahu ceerno Mouhamadoul Amin Ly o wi so neɗɗo wi nawlum ene yooɗi mo ceerno Cheikh Yumma Kane Ly eɗen calminamo tabarakallahu eɗen juuromo mo ganduɗa kadi ko mammen inchallahu taala eɗen ñaago jomiraɗo subahanahu wa taala nde Allah waɗata balɗe juɗɗe waɗa cellal inchallah o wi so neɗɗo wi nawlum ene yooɗi o wi ya ɓooy ƴewtade tawata wadde kone yooɗi neɗɗo yahata ha wiya nawlum ene yooɗi ɗo barakallahu ɓooy ƴewtade inchallah ma taw ko haali koko gonga wadde ceerno Mamoudou Aissata so wi ɗum ɗon e ceerno Mouhamadoul Amin o haali koko ganduɗa ko laaɓa barakallahu ceerno Mouhamadoul Amin guila en famɗi ha o mawni koye dewal Allah ha o mawni koye ganduɗa ko jomiraɗo subahanahu wa taala ene renimo ene tan o tabarakallahu waɗimo émission uji mum omo yaaha ceerno babɗa ha Allah jarama a jarama hokken tan ɓurano tan dabɓo tan garten tan mbayruɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون صدق الله العظيم. أنا بينو يهديكم بينو دا ساتيا بينيم كن بينو ما مياندني yimre tan kewɗo yimɓe no nguuɗal fana fof darode fetto nden guddirten so tawi jeeɗo ñaawi alhamdulillahi rabbil alamin eɗen jetta jomiraɗo subahanahu wa taala eɗen jetta kadi dendagal technicien ji tabarakallahu wonɓe ɗo ene ballodiri e meɗen golle ɗe babɗa ha annene emin calminma emin juuroma ala no mbatten sowona mi juuromo mo ganduɗa ko ceernam ceerno Aliou Thiam barakallahu gonɗo ɗo e Dakar eɗen calminamo kadi eɗen juuromo ceerno Cheikh mo ceerno Aliou eɗen kadi calminamo eɗen juuromo dendagal kadi yeeɓiyankoɓe Pindi TV foof en calminiɓe miyam Mouhamadoul Aliou ceerno Abdoul Aziz ɓe ganduɗa kamɓene ɓe acci haaji mabɓe foof ɓe gari kadi yaadude e meɗen e ɗeɗo golle eɗen jettaɓe jibra subhanahu wa taala jooɓi jewɗi yo Allah yoɓɓe moƴƴere dendagal kadi galle o foof babam ceerno Amadou Tidiane en calminimo sohna Salamata Abdoul dendagal galle o foof tabarakallahu wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu gareni yimɓe nde mi udda yewtere nde gasi Allah dullari ñuñi e ferogoma moloti ene ñemba yaaduma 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 alhamdulillahi man toyenna kursi yubiyateɗo ahmdalala dullari ñuñi e ferogoma moloti ene mbayaduma man tuji ɓilaɗo magata ay sinno ɓuure mumi hum laylala dullari ñuñi e ferogoma moloti ene mbayaduma on jarama golle ɗe jooɗi peewi karallagal ngar rewi lawol taw Abdoul Khadir rewɗa ɗon ene wonde Ali Fall ene wonde Hadja Ndeye Fatou ene wonde Amadou Touré en calmini noon Dungour Alpha naɓe wonɓe diaspora ɓe wonɓe nder leydi Sénégal e caggal leydi Sénégal wonɓe nder tigui rigui Dungour Alpha fof calminama juurama en calmini Amadou Amar Ahmed Ly calminama juurama ko wayno Moussa Baba Yaya en eɗen gandi ɓe fof hettiyankoɓe meɗen ɓe ketto Pindi TV en mbawa gasnude noon sowona gonɗen Daouda Moussa Dia mo ganduɗa kañum golli ɗeɗo golle baɗɗe fayida mbaɗa wiya dendagal ɗo ceerno yo duwonomo nde wonno mon daari frontiére riwde huma binnagal annani de e jasre ene wonde basal omo ɓaaƴa dañal mana e pinal e gandal ɗum noon yo Allah junnu ko makko ko kanko e hoolaɓe o liggotoɓe ko wayno Hadja Leila Diadien ko wayno Abou Samba Diop en ka hammaɗen bandiraɓe no mbiɗen ni oga banggue ko musidɗo moɗon Ɗaha Thiam yewtanan on yewtere mon wiyetede bitten sernaɓe meɗen hande jaɗen ko Dungour Alpha ɗum noon bandiraɓe funnague hirnague rewo e worgo debbo e gorko suka e mawɗo bambireɗo e bambowo allahumma salli ala seydina Mahamadou sallim on jarama ha ñande wonde e ceerno goɗɗo so tawi jeeɗo ñawi on jarama